Bandiraaɓe tedduɓe, onon kala on calminaama, moni kala innde mum wondude yettoode muɗum. En calmini bandiraaɓe tedduɓe immiɓe nokkuuji goɗɗi goɗɗuɗi ceertuɗi ɓe ceertaani ɓerɗe e mbi moni kala jam Allah woni mon. Ko wona ɗum, en calmini denndaangal taskinaaɓe joom wuro o kam e wondiiɓe mum fof. En calmini, en mbeltiima e bismaango maɓɓe, ngo ɓe bismi hoɓɓe maɓɓe, taw kadi ko jeyaaɓe maɓɓe, walla mbiyen ni ko hoɓɓe maɓɓe wona hoɓɓe maɓɓe. Noon en mbeltiniima taskinaaɓe fof. Ko wonaa ɗum ko min ngartanmi seeɗa koko pawmi heen hooram wonde mbiɗa jeya e commission yiilotooɓe ngam mbaɗoyde hirjino ko faati e nafoore ladde ndee. Ɗum ɗon noon mbiɗe fenndita heen, mbiɗe darinii heen e kala sahaane kadi ne de mbuɓɓaami fof mbiɗe darii, mbiɗe tiiɗi e dow ɗum ɗoon. Yantude heen kadi mbiɗe jogii kadi motam, so mi dañii wallonndireede heen mbiɗe yiɗi, so mi dañaani kadi motam kadi mbiɗe heɓlanii ɗumen ne. Mi haɗɗum ganaani ko jooni ɓeydumi heen. E ko wona ɗum, kala e meeɗen pelliɗɗo wiidi ene huunde ndee tinno yo daro e ɗum ɗoon, yo feeñi e muɗum. So fellitii haalde ɗemngal muɗum, wonde min mbiɗe jeya e yahooɓe walla mi jeya e waɗooɓe ɗum ɗo, no way waade fof hay so gooto ngol feeñi heen. Kadi ne eɗen njaarna kadi ardiiɓe fedde ndee wotoɓe ɓuuɓtiɗe ɗumen ne. Wonde tan ndeer batu fof ko lebbi ɗiɗi paaɗi kadi ko batu hadee, batu nguuɗo gasii hadee wongu artude. Yoɓe kamɓe ne yoɓe dañ ko ɓe kirjini ɗoon yimɓe ɓe, mona kala woto jooɗo tan galle muɗum wiya mbiɗe ni hay gooto tawtaanimi, ko mbino ngo ala so neɗɗo tawtaanima aan tawoye ɗumen ne. E yeru minen sappo ɓe wiiɓe walla sappo e ɗiɗo wiiɓe enen jeeya e yahooɓe e gure ɓe ngam waɗoyde hirjino ko faati e nafoore ladde ɓe. So ko tawi woni balɗe tati walla balɗe nayi walla heddiima heen balɗe ɗiɗi, kamɓe ardiiɓe ɓe yoɓe ciftin jooni mumen ene gasa tawa ɓe jogii numéro joomum. Waktu nde mbinɗen nde de heedi, holko mi woni, holko mbiɗa, holno no nguurɗa, ngati mbiɗa jogoo anni e yidde yaade, mi dañee fergitere ko haɗata ɗumen ne. Ɗum noon so heddiima balɗe ɗiɗi tan yoɓe tintin. Ko wona ɗum ko innitaade ko Harouna Aw to gurel makki. Ko wona ɗum kadi on ɗaɓɓaama yaafuye waasa junnaade. Jaaraama, merci. Jaaraama. Assalamu aleykum ɗimmon, mi calminaama kadi on mbeltanaama.
ha hande tan ko beydande en gandal kadi e fama mo non gandi ko mbaddeten do ko ko préfet o sous préfet o e maire o fonno darnade en ene non en gadi may do jidi wadde dum do eden foti tintindebe gadi se tawi en badi batu yolti do en tintinaade be en dutiti may bamdi do kongol en jehen kollo yibe e be mbawi yirude dum en namno wono hunde ni mo ko won hen yeru e affaire goudiry ne bari den de min jehi sous préfet o min kalnimo o wi min ko wonde kanko wona e commune makko dum wal koy commune goudiry soko koy commune makko wonno mo jogi hen kongol min bimo aha ko no guri jiitaade di koy yimbe commune ma jeya o wona e commune makko koy commune goudiry yita dum non non sen tintinibe gila en mbada ni reñoji so yehi ha reñoji di benni ko mbawden hawdude hen do fof sen tintino yibe dum non be beltoto hen no feewi kambe addibe ko rende en e rende jawdele men enen mabbe dindi fof hen sago so wona tawa ko badde hen ko walaani ko wala ko wiya ko wada ko ardi dum ardi do ko dum non non jinnomi tintine hen préfet o tintine hen sous préfet o tintine hen maire o jango e jam so wodi ko ɓurti juuɗe men kadi ɓe mbawata wiide wonde ɓe tinani gadi ko faate cuumu fof ene wawi wonde hen ene wawi ɓurtude ene wawi hawrude ene wawi manqude so ɓurtoyi tawaɓe tintinanoma ɗum noon ɓe mbawata heɓde men ñimore e feloore ko ɗum ɗon jinnomi tintinde on oɗon nderlo ɗo jaa foof beltanamo no fewi merci mono jarama assalamu aleykum bandiraɓe on calminama ono pop kadi on jettama lawol gongol min ko wasiye tan joguimi onon sappo walla sappo e goho wiyaɓe jahay goheɓe tawi on jeehi alay saago pamnon yimɓeɓe haaɓe ɓeeɗo famde eɓe nana nderka kisal e gaynaka kono wonɓe paamay saabi hande sa yettima e galle jowwuro a noddi wayno jowroji salsalɓe a haali affaire soppere affaire dugugol ladde a wimo signe so famani o mba famdirdema il faut pamnomo haw faam ko jahatone dow muɗum pamnomo fedde nde koni fandare mayde hokkode joofi hokkode gonnoto o faama haw faama o anda ɓuural makko no hen nafoore makko no hen o wawa signe nan ɗon ko jiɗɗon ko ko wona ɗum ko tinnoɗen min mbawmi wiide ko yen tinno ladde nde de gasi tinnoɗen goto foof woto wi ne faɗa e goɗɗo o goto foof woto wi ne faɗa e laamu woto wi ne fawda e hay badde laamu no daara en ɗo de haso ladde nde boni kamɓe haaju mabɓe ala hen saabi préfet sa namimoto jeeya omo wawi widema ko région de Dakar o jeeya ɗo so boni hay hunde kanko hayso koye leydi he o jeeya hay hunde ɗum bonnantamo kanko kadi enen aynaɓe e remoɓe nde ladde sede boni gaynaka ma ala ko nafata ndemal ma ala ko fewnata nde ladde sede boni ndemowo e gaynako jikke mum e yakare mum caggal allah e nelaɗo mum ko ladde nde ɗum ɗo so boni tan foof boni gaynaka wawa yaade ndema wawa yaade ɗum noon tinnoɗen nderka kisal e gaynaka foof yo daro e guila e président ha e secrétaire ha e fofof yo daro ha e membre uji ɗi yo daro tinno daroɗen woto ladde meɗen bonnede ɗum ɗon tan joguinomi hen wasiya jaafa ɗon mosa guisene salminoon jurimo a wattiɗana fedde kisale gaynaka assalamu aleykum gongol eyyi ko kalɗen haala ladde nde ko mbiɗa sikki hakkille goto wawata liggade wonko jejjiɗe mbiɗa sikki emin yiyandam mimma tuma eɗen pooti haala pingoɓe fo wara ɓe ɗum koye leɗɗe jeeya koye leɗɗe mbaɗɗe emportant jeeya enen kalani ɗum kala fof bo woni pingaki duuɓi ɗiɗi dumpu tan oɓata arki eni ɗum so yaha kala fof jaaho e ladde ne yiilumen bowoni fof pingaki duuɓi ɗiɗi dumpu tan oɓokki tan ɗum eɗen pooti haalde haala pingoɓe fo wara ɓe wona noon bonnude liggey mabɓe kono yoɓe gaccu ɓe keeɓa ko heɓete hen ko joom jawde ɓe keeɓa ko heɓete hen ko kono sa yon pingu bobo tan mbele hikka mbiɗa heewa kalis ko fayi ko heɓata haydara jooɗɗa wona hankadin dañalma yakkima an o ɗum noon pingoɓeɓe yo mbarsiɓe allah e nelaɗe mum yoɓe gaccu ko pingat boboɗe ko pingugol boboɗe ala foof ko nabara so ɗum ɓenni ko moussa guise arte affaire ladde nde ko ene waɗi fayida joom wuuroji en ɓe
jomuro tintina mo tintina ko e so jola tan tinna ngam non kala fo gondo kala fo jomuro gondo neddo mun en do e fedde kisal ngayna so jola fam tan famat so jola fam non haysa yehi to makisal jom famata jomuro fo gondo e diwan he so neddo mun ala do lita neddo mun en diaspora e re fedde kisal ngayna fam dum ni wi se jola fam non en famata on bang Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.